weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jaali guela sencu jaali guela seleng e nder galle alhuseynu mangana gardiɗo maayo ngo fallemma ko on waktu yoni ha to momori e nder galle ahmadou ɓan e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal yoga e jangguinoɓe janggoɓe alqouranil karima toon to kawlag e ko taari ɗum kala ceppi seppo jaam yawo gam erade laamu ngu ballal ko faade duuɗe jangguinoje alqouranil karim ɓe kolliti so tawi laamu ngu ne yaltina kalisaji kewɗi kay gam mahade daaraji duuɗe yoɓe gandu kan wondude mahaɗe ne guuri caɗele mawɗe no feewi to leydi mauritanie baccaloria fuɗɗima hande o nder joklidi ndi kala internet a waktuji guel kawguel koko kuppa dolim koko gusta ɗum noon ko ɗo e balɗe tati walla ni ha ɗo e balɗe nayyi kala to leydi mali wonande général Assimi Goïta ko ardi AES ngal cetal ngal ganduɗa moɓodiri ko ɗe leyɗele tati Mali Burkina Faso Niger jonde mabɓe tijjanode e lewru septembre dissinama ha décembre ɗum ko hanki o dañi hitande o général Assimi Goïta ko ardi ngal ɗo hen cetal mo alaraya AES to leydi Guinée Conakry autorité ji leydi ndi ne jokki hande haɓade drog tampinɗo no feewi sukaɓe leydi ndi toon to lamorgo ngo Conakry nokku biyeɗo Tumbaliya ko ene tolno capantati neɗɗo nanggama toon hankine tawe hen a sukaɓe rewɓe kabruji mena ma en jaa toon to leydi France suka Sénégal najo goto biyeteɗo Fouseynou Cissé faabi toon sukaɓe nayo taw koye 6e étage ɗo cuumo wanno jolam jabinima en jaa toon to États-Unis de Amérique ma en jaa toon to Russie Inde kono ne kadi ma en jaɓo musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nanggata taare janowo yoga e rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗiɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nanggata taare yoga e rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustra jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjindeji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinde yawre ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii kono wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konni wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde jeeɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde mon weltare TV ma ɗoftodir mon e nokkuji ɓuɗi lobbinade kala ononni to gonɗon kala ko onon goni humpitoɓe ko onon kadi goni humpittoɓe yoga e jokli windere kala no mbiruɗen gaddidi kabaruji men to Kaolack wonande union jangguinoɓe alqouranil karim kamɓe ɓen janggoɓe alqouranil karim woni almuɓe jangguinoɓe e ngal diɗɗal hewɓe noon hanki o kolliti metti mumen mawɗi no fewi ɓe erima état du Sénégal nde wato wallide yogaydude jangguinoje alqouranil karim oɗo saaha ɗe guuri ko caɗele mawɗe no fewi so tawi kay laamu ngu ne jogui peeje ittude haalisaji ngam mahde duuɗe alqouranil karim yoɓe gandu kama wona duuɗe alqouran ngakke leydi ndi taw ko mahaɗe ɗe duuɗe mahaɗe noon aɗa jogui caɗele mawɗe no fewi hollitirum noon ko oustaz Oumar Gueye mo ganduɗa gardiɗo ngal ɗon diɗɗal ɓe kolliti noon oɗo saabi jogui sukaɓe janggoɓe e jangguinoɓe kala guuri ko caɗele so ndena kay ɓen jogori ko ɗaccude ni jaaha paya banggueji goɗɗi walla ɗaɓɓoya goɗɗum jangde ne wawi yattirde caggal yoga e ɗiɗon fannuji kala keddotoɗen noon koye on sifato Tiwawona jagorɗo heblo kame heblo garɗugo no fewi woni Moustapha Ndekki Sare kam woni gari joguiɗo konngol gouvernement to banggue wonande batu jagorɗe hanki onon waɗino jillu mum toon to Tiwawon dañi joɗoɗade e Sirigne Babacar Sy Abdou mo mbiyata Ndiol Fouta ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴi no fewi taw koye dow yamirore khalifa général mo Tijaniya woni Sirigne Babacar Sy Mansour ko wona ɗum ko noon kanko on wonande jagorɗo holliti addimo toon kay ko hollirande ceernajo o wonande oɗo saaha e ɓoore ɗeɓe ƴettani duuɗe alqouranil karim koɓe mbiyata daara e mecce beele kadi sukaɓe janggoɓe ɓe mbawa tigui jangguinede mecce e ɗiɗon sifaji kala ko wona ɗum ko noon ceernajo woni Serigne Babacar Sy Abdou mo mbiyata Ndiolo Fouta taw jabtoto koye konnguɗi khalifa o holliti ko hunde moƴƴere no fewi nde tawno kala mo duusi daara way kono jomiraɗo duusata ɗum ni hen guila o yaltini konnguɗi makko ɗin konnguɗi noon ko Gulɗi Diaw kanko on hoorejo jagoɗo leydi Sénégal wono Ousmane Sonko faade union magistrat en faade ñawoɓe leydi ndi gam hollirdeɓe ɓe ñawoji ɗe ndewani lawol ala kala ko fewi hen
ko wala ɗum ko noon jungo weɗanogo gam kaldigal faade magistrat ji taw kadi faade koye jagorɗo kanko hoore jagorɗo ɓen noon wonande magistrat en kolliti nottata ko ngo jungo weeɗago gam kaldigal so wona o ñaago yaafuya kanko Ousmane Sonko ko winoɓe ko o yo ñaaguimaɓe ɓe yaafuya wala ɗum o yinno haalde ko wona ɗum ko noon Amadou Ba mo Pastef o serɗiyanke o holliti Ousmane Sonko hoore jagorɗo ɗaɓɓani ni kaldigal saka magistrat ji kan haala kalto ka iwno yoka ruttita toon ko toon ka jogori fatude teskama ɓeydugol rafi tuberculose e nder leydi ndi Sénégal tenti noon Dakar to Pikine Guédiawaye kala temdene limɗa 47 ene jogui tuberculose noon ko neɗɗo ɗojjat ha watte signude ha tenti jammaji ɗi ɗojjani hen sa yaha to en kakte mawɗi no fewi ɗum ko tuberculose ko ñaw ɓurɗo wawde rabde no fewi so tawi on ndendi koɓɓa on ndendi pot jarateɗo walla ni ñamde walla goɗɗum ko fati ɗin sifaji kala nde tawno tuberculose raɓirta koye ɗojjo walla tuute walla memaɗe e ɗeɗon gueɗe kala ko wona ɗum konon teskama toon to Thiès ko 15% kala temedere hen 15 ha fenma toon to Kaolack teskede kam o saaha ha rafi biteɗo tuberculose koko ɓeydi no fewi e nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon toon to Pikine Guédiawaye FRAPP France Dégage ɓe jaltini communiqué mabɓe ɓe kolliti ɓe jonnani hay seeɗa wonande préfet de Dakar ko haaɗi ɓe ko ken tolno e nogas jeegom ɗabbade yidde wadde seppoji taw ko seppoji jaam yami wullitade caɗele mabɓe ɗeɗo gueɗe kala gona gueɗe jaɓade ɓe namdi noon préfet o ko jeeyi sababu wonande ken tolno e nogas jeegom ɗabbade lewru woturu e nder lewru woturu wona hunde jaɓɓande toyofa paɗena biftugol sukaɓe ɗiɗo kay o yinno biftade cukalon goron caggal nde o yiitande ko ndenti wo dogni oto makko wo nangoya ko Nord Foire noon waɗɗani Yoff ko toon wo nanga o fiya tan ko wattilarde gotel o totta autorité ji leydi ndi ɓen sukaɓe ɗiɗo worɓe ɓe wonno e diftede kay Allah ɓe o joguino miijo diftade holko jogono waɗe deɓe o jogori jengtade ɗum ko toon to police ɗum ko hanki o ɗum waɗi caggal nde o fiya piggal musgal no fewi suka gorko mo duuɓi 17 taw ko Sénégal naajo nottotoɗo Babacar Coulibaly ko kañum wara o suka mo duuɓi 17 wara sara demar galle mumen ɗum noon ko toon to Atlanta Georgie ɗum noon yinede makko Rokhaya Fall ba makko ko Seydou Coulibaly ɓe jeeya noon ko toon to Bakel ɓe guuri ko toon to États-Unis d'Amérique sehili makko noon arno salmindemo nde o duusi on ha demar galle ko ɗon wo daƴa kural ko ɗon o wasi fittanmo ko sanan police udditi hen enquête jaƴƴo no fewi teskede ɗe balɗe police mo Sénégal ene teeɓo no fewi dorok kewɗo no fewi 96 kilo huuɗo bonko go woni ko tetta e banggue Mbour noko mbiyata gazu bele tawi diwan Mbour ko toon teeɓa ko noon wonande kay on jeyɗo on drogo ko dogɗo woni koye yilede to Kaolack toonne kadi dorok kewɗo nanggama toon 80 kilo taw koye de koli woni ko nangga nokko mbiyata Wakkingona ko toon ɗum teeɓa toonne kadi ɓen jeyɓe on dorogɓe ko dogɓe goni koye yilede e jiilaw sattugo no fewi ɗanle ɗe ndewani lawola wonade toon to Saint-Louis nder gueji Dande Maayo départ gonnoɗo e fewjede to Juma Mouride ke jeeyo mbiya hen teb caggal nde ɓe cuuɗi laana mabɓe nder maaje to heddi noon aɓe ƴetta yimɓeɓe guila to Gambie noon gam rendinde ɓen wadde départ fatten to Espagne kamɓe no ɓe nanggami darima yeeso procureur gam ƴettude visa ji mabɓe wona faade Espagne ko faade toon to kaso ko wona ɗum ko noon kaɓirɗe kewɗe dañi tettede mabɓe to Mbour ko 83 candidat kañumenne nangga toon hen 6 ko rewɓe ne hen bebbeyel tokosela 23 taw ko hen 23 ko noonne kadi légal légal bitengal Grand Médina ko toon nangga 20 ko Guinée naɓe ɗiɗo ko Gambie naɓe goto ko Sénégal naajo ko heewi tettama e mabɓe jahatena ko ha toon to Saint-Louis ko yurmini ko kañum waɗi toon tuttuɗal ngal Gaston Berger oɗo henna ko étudiante debbo biyetenoɗo Ndeye Thioro Cissé a Ndiaye ko étudiant première année de licence licence P35 science ko fate juridique politique
kam wasi fitta ɗum kanko noon ko jooliɗo baccalauréat 2025 yalti ndi jencudi yaltudi hewɓe kay dañani won hen noon dañɓe no feewi ko wona ɗum ko noon suka debbo ñandal juma jawtuɗo ñalawma cakkitiɗo ko fate on baccalauréat toon to Guédiawaye lycée Limamoulaye oɗo suka debbo ko toon wonno e pleinde examen ji muɗum o mbiyeteɗo Dioro Dieng ko ɗon tan wasi fittano ɗum ko caggal dañi malalaise goto ko ɗon wasi fittando muɗum eɗen mbiya tan ɓen dañɓe baccalauréat ɓe jogoro jaam ɓe dañani ɓe kadi jomiraɗo ko ɓuuri kela yo waɗanɓe suka Sénégal najo mbiyeteɗo Housseynou Cissé ɓen mbiyamo Fousseynou Cissé gurɗo toon to France ko kam tigui dañi fabade taw kadi ganduɗa koye 6e étage gonnoɗo e sumde on 6e étage gonnoɗo e sumde o dañi tigui fabade sukaɓe nayo hen ɗiɗo ko bebbeji ɗiɗo ɓe ko mawɓe seeɗa o faabi toon kadi rewɓe ɗiɗo ɗum noon e nder fallantere ɗon ɗo ƴetti risque kay gam gaylade e fallantere makko wawi fabade ɗum ko caggal nde cummusɗo wanno toon wonande laamu leydi France holliti ma waɗanmo teddungal ñalawma hande o Macky Sall ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal jaɓɓama jaɓɓugal payodingal hakkude asiɗo e ale ɗo toon to Nairobi noon ko Kenya taw koye bismago William Ruto hoorejo leydi Kenya on noon bismimo koye pawgol tufere centre mawɗo toon to Nairobi kanko on noon gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal no président Macky Sall dañi jaɓɓede toon jaɓɓugal payodingal no feewi to hôtel Serena taw kadi ko jaɓɓugal gonnugal e yimre ganduɗa hollirde kay gandine hisi kadi golle ɗe ene jaari yeeso ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare gendi leydi Sénégal walla ni jeena toon to Madina Gounass wuro teddungo Amadou Samba Lo ne artana men o saaha diƴƴe ɗe ene jippo tigui rigui leydi ndi ɓuuɓi no feewi kuɗolli poofi gutuldabeji ɗe keewi gawri ndi guerte ɗe kala fuɗɗima fudde no feewi kono kadi subalɓe awoɓeɓe puɗɗima weltade gam maayo ngo wattude liɗɗi no feewi Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro tittungo Madina Gounass ɗo ɗo ndiyam ɗam watti tallade no moƴƴi woni toɓoji ɗi ɓen ganduɗa ko heɗɗo banggue dande maayo ngo e jokkodire mabɓe ɓe koddiri ɓe mbatti nangude liɗɗi moƴƴi ha no hannirta nene Sar Abdoulaye Sarr nde wonno ceelaji mo seeɗa karalla mawɗo o sinci guure ma won joyi diwan dande maayo ngo beele jo janggo jaam ɓe mbawa awde hen ɓe guura hen ɓe gona hen ɓeskuji mabɓe kono kadi kala komo dañi ko ɓurti ɓe gadda ga wuttide ngo Madina Gounass ɓe mbawa kadi yeyde yimɓe mbawa sodde ɗum kono kadi kamɓe yeeyoɓe ha e awoɓe ɓe jiita hen koye mabɓe banggue liɗɗi maayo ɗi donc eɗen jaa hen wuuro men Sunnatu wuuro men Missira e wuuro men Uba e wuuro Sadatu e wuuro men Fass Subalɓe ɗiɗo guure kala ko dandema ceerno Saydou Ba sinciɗe guila e duuɓi jawtuɗe kamɓe kala ne jokkodira mabɓe ɗon ɗo Fass Subalɓe on goto e gawowo hono biyeteɗo Mansour Diop holliri oɗo saaha ko ndiyam no watti tellade ko to ɓoƴƴi watti arde ko maayo ngo fuɗɗi wadde ndiyam wadde no ɓe puɗɗima yitata koye mabɓe so nangude leyɗi moƴƴi ha tengti ɓe mbi ɓen yahoɓe diwan peccaɗi to maaje ɗe kawrito ɓen kam ɓurta nangude leyɗi moƴƴi ha no hannirta niyete gonga ni oɗo saaha ɗo ndungu naata ɗo laabi ɗi hakkude wuttide ngo Madina Gounass eɗen guure pour ya garta ene satti nde wonno heewi ɓakke ene heewi dijje ene heewi ndiyameje yaade hen weeɓani kono fof ko wadde no kamɓe kala pinde ma wat feere ara ga en adda liɗɗi mum ɗi yeega kañum wawi yitande hoore muɗum non gati Sar Abdoulaye Sarr guurdam ceerno mo Saydou o winoɓe kamɓe awoɓeɓe kala nde ɓe mbebni koɓe jeeyata ko liɗɗi ɗi kamɓene kadi ndiyam ɗam soɓe gawa ma weeɓaɓe nangude liɗɗi ɗi wadde kamɓene guilneɗe eɓe ɗoftingol konngol soɓe garni ga eɓe mbemna coggo ngu no moƴƴi wadde kamɓe soɓe gawa Allah newna ɓe weeɓa ɓe nangga koɓe jiiɗi ko hano hannirta niyete bandiraɓe kala ene cohli oɗo saaha liɗɗi ɗi kamɓe kadi eɓe jiiɗi yeeyde ɗum hano hannirta ni hayso hoddirama wona kam fof woni yeeyoɓe walla kam fof wona kam woni awoɓe kono ɓuuren heede mabɓe ene gawa so gaaɓi ɓe hen ñaama ɓe hen kadi kutoro banggue jeygu mbawa nafta hano hannirta niyete ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounass teddungal ma ne heena wonande Mouhamadou Ibrahima Sow ene wondi kadi Mohamed Fadel Sow hikka koɓe lundiɓe Saria Madina o hikkamɓe wi koɓe ndemata guerte ni gawri ko ñebbe ɓole ɓe compata e nder guese mabɓe ɗe ɗum noon tina ɗum kam tintina ɗum Daka FM kala sen giwi toon to wuuro teddungo Madina Gounass leydi Sénégal kala paɗen ko toon to leydi Mauritanie hanke o hewɓe yilotoɓe kanŋe taw ko Mauritanie naɓe toon to Zouérat ha toon to Chami kala
kolliti metti men mawɗi no feewi ɗum ko caggal nde laamu ngu yamiri kay egginedeɓe e ɗi ɓulli kanŋe ɗi ɓe jiilatno ɓe kolliti ɓe giwata ɗo hannde ni janngo ngam teskede laamu koko sifodiri e société ji privé ngam adde sompude ɗon wonande gollore men ɓe kolliti kamɓe ko ɓiɓɓe gennidi aɓe jogui kamɓene fodde hebde ɗo mbawi gollade kala hankkeno ɓe erima horejo leydi ndi nde wallata ɓe kamɓene ko hen ɓe dañata mburuji mabɓe e likon mabɓe e cabune suddiɓe mabɓe e seeɗa koɓe jaari attaye kame simmeji mabɓe kala centre international de conférence de Nouakchott hanki o heeɓi inde hesere taw koye ballal hoorejo leydi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani nden inde noon wo inniri ɗum ko gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Moukhtar Ould Daddah oɗo saha wonti centre international de conférence de Moukhtar Ould Daddah to Nouakchott taw ko ganduɗa ko centre kesso jaaduɗo e jamanu kewɗo gueɗe bawɗo jaɓɓade yoga e lamɓe ha e batuji mawɗi kala duwaña mo Nouadhibou to poste 55 kilométre de Nouadhibou ɓe teeɓima toon oto goto mo hinde Toyota on oto noon ko natiri ko Mauritanie natiri koye leydi hoddidi leydi Mauritanie ɓe tawi hen noon ken tolno e 200 ujunere taw ko euro ene suuɗa nder to wona hunde waɗande devise taw kadi ganduɗa ko natirgol to banggue contrebande e oɗon sifa on noon wiyama teeb kañum e oto e haaliss o kala ene tawe e juuɗe dadiɓe faggudu to lamorgo leydi ndi walla mbiyen ni to lamorgo faggudu leydi ndi to mbiyata lobbudu yurmede Nouadhibou suka debbo nottotoɗo Idma Mitti Mohammed biyenoɗo koko biftano ene nawa andaka to nawa police mo gennidi waɗi rewide muɗum ha tawi hay goto biftakimo ko kanko tigui nawi hoore makko o majjini hoore makko o tawoyi ko sehili makko ɗum noon to nokku moɓe tawi ko sehil makko no mbiyata Rabat noko mbiyata Rabat ko toon tigui ɓe tawa police noon holliti ko reji makko yooɓe deglu caɗele hakkude mabɓe ɗum naworani police hay seeɗa wiide tan sukaɓe heeɓe wiyeteɓe majji kewi tan ko tawoyde sehilaɓe men jaaha mbaɗoya vie mumen walla gurdam mumen caggal nde natal nanga waɗe e postoji Facebook kame WhatsApp kala natal ngarɗugal wiye joomum majji taw joomum ne jogui haqqille muɗum ko gueɗe poɗɗe yurnitede kala ko haqqille jaɓani foti ko ƴeewede kasali ko commune tawi heeɗo e Cheikh Ara e tawi nder ale gayi hoore mum e tamo barakna ko kuɓeji kewɗe nderguiti kame caaleje kala waɗi noon hewɓe kay finoɓe toon ɓe ngala koɗale ɓe erima cetal tambigal ko fate faabu to banggue jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu Mauritanie nde wata faabadeɓe taw koye dow oɗon sifa to barke yola ha fayma mbuuta ɗiɗo hen nokkuji kala to ɓooli garnoje toon wen peƴƴirde muɗum jeeyi sababu sukaɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen kono kadi teskede wone galleji kuɓeje ha e gueɗe kewɗe kadi nderguiti toon étaji jeegom e nder leydi Mauritanie ma keeb toɓoli mawɗi no feewi kono ne kadi hawdaynine hen guiɗi makane hen ko heddi ma heɓoy baade kame wiswisuji no fotiri kala États-Unis de Amérique e wiide ambassadeur mum taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓoyata entreprise américain naɓe ma waw jippade to Mauritanie ngam oɗo saaha gollodirde e laamu leydi Mauritanie to banggue sifande hen énergie transport numérique ndema ɗi fannuji kala hande o wonande leydi Amérique ene futtini guite mum ne reena ɗoɗo sifa e nder leydi ndi leydi Mauritanie baccalauréat ken tolno 53 ujunere hande o suka gorko e debbo kala sukaɓe rewɓe noon ɓuuri hewde no feewi gaga sukaɓe worɓe ɓe kamɓe kala hande ɓe ne luuli e nder centre aji ken tolno 161 centre e nder hakkude nder leydi ndi kala hen 70 centre tawete koye nder Nouakchott hoore mum guel kinde baccalauréat kawguel kada guel téléphone aji kaɓe guyi kayɗen gueɗe kala jeeyi sababu noon saga wiiterde ɓe puɗɗi nde internet kuppete ha fayenma wonande nde ɓe poftoro nde ha fayma kirndol kala ngan saga noon internet o artirede ma duumo ɗo ha aljuma e guel ɗo hen kawguel to Nouadhibou wonande landata wassulu ɓe jonnani hay seeɗa wonande tambiɓe nden kay kisala ɗiɗo école aji taw kadi ko kawguel guel hinde baccalauréat haɗede
wande sukaɓe jeyaɓe partita wassul kay addude ñamde yarde no gadori wadde e kala hitande so tawi baccalauréat fuɗɗima aɓe keewi addande ɓen waɗoɓe baccalauréat ñamde e yarde kala hikka o noon koɓe haɗaɓe oɗon a sifa kala paaɗen koto leydi Mali kawguel examen mo DF diplôme mo ganduɗa ko étude fondamental mo mbiyata DFM omo jogui caɗele gasɗo guila e lewru juin mayno ndo 2025 ken tolno temedde ɗiɗi élève oɗo saaha ne joofa peɗeli e guyka kene tolno e sappo e jeetati enseignant jangguinowo e nder leskoji baɗaɗi oɗo saaha mo gonɗen hen sappo e jeetati darima e yeeso procureur to banggue bac baɗɗo guyka no fewi ko wala ɗum ko noon maɓe kamɓe kala kujjodir e sariya leydi ndi gam wonande no wiiri jagoɗɗo jangde tawde leydi ndi tokkuli koro ko ene tolno e ko heewi ma wonoyi jeeɗiɗi tonnes taw kadi jeeɗiɗi tonnes o kala ko médicament ji contrefaçon e nder furguenet goto kañum woni ko yiita toon to kulikoro ken tolno yimɓe ɗiɗo mbiyama hen teeb o sanan losko to iwi e to fayi kala kamɓe noon hay konngol ɓe kalani hen taw Bamako ne foti jaɓɓade jonde AES ɗe leyɗele tati Mali Burkina Niger yaltuɓe CEDEAO darni ararayi mumen kame écran ji mumen e moɓodirde ɓesguji leyɗele mum kala e garde-gol général Assimi Goïta ken tolno e hitande janggo waɗata ɗum hitande wonande ko toɗɗano yo ardo ngal ɗo cetal ngal ganduɗa gonɗo e ciltirɗi o manda hitande mo tottono Ibrahima Traoré nonne kadi Abdourahmane Sahani e kanko général Assimi Goïta ponno joɗade lewru septembre dittinama ha décembre fandu hol golle gollaɗe e ndeɗo hitande to banggue AES beele nden eɓɓore maɓe gartu hen kadi ko wala ɗum ko hol kuccam golle mabɓe hol jogoɗo kadi wakkati ndu sawru gorle caggal oɗo hen Assimi Goïta baɗɗo hitande mum taw koye dow oɗon sifa El Bachir Thiam ko dawriyanke taw kadi koye landa yelima biftonoɗo ken tolnande lebbi ɗiɗi ha hande koreji mum e yaadi mum kala ganda hayɗo suuɗani walla ni ɗo udda kono kadi ko joguiɓe nden kay kisal leydi ndi biftimo kanko e hewɓe o yaadano ɗaccitanoma noon kanko tan woni mo ɗaccitaka koreji ɓattiɗe sehilaɓe kala ha hande gandani ni hayɗo nawa yoga e nokkuji Conakry caggal toɓoli jippinoɗe e yontere yawtunde haaleɗe kewɗe kumbi météo leydi ndi ene jertina ɓen finoɓe yoga e naɗe yoɓe keblo toɓoli kewɗi kadi ma jippo ɗum ko guila hanki fayenma hande janggo kala woto yoolayre mawdu kadi wadde siftinde moon yontere yawtunde ɗi toɓoli jeyino sababu ha ken tolno yimɓe ɗiɗo basen pittal men gorko nayejo mo duuɓi capanɗe jeegom walla ni mawɗo mo duuɓi capanɗe jeegom ene wonde suka joom taxi moto ɓe mbawi tigui yadude e diƴƴe ha joni keddoɗen koye Guinée Conakry haɓade drogue ɗum woni hande ko laamu ngu ƴetti pellitala kala ñalawma garɗo ɓe jippo e jeereji e leeɗe nokkuji kala hanki onon to no ko mbiɗeɗo tomboliya ko jeere tawetene nder wonande Conakry ko toon tigui ɓe nangui ken tolno e capanɗe tato jeeyowo koɗo henna huuɗo bonko ko tomboliya matotto koya ɗiɗo nokkuji kala aɓe jaaha hen sukaɓe hewɓe naggam ken tolno e capan tato ene hen sukaɓe rewɓe taw kadi koye sifa ordre ka tenti couche mo ganduɗa bonɗo no fewi bawɗo warde hande o laamu ngu ne ƴetti pellital darade aɓe erno en almameɓe e ɓeskuji ndi kala ne mbawata walludeɓe kala ne jiyon jeeyowo o drogue walla ɗe poɗɗe ballodire ha joomum wawa jaggede to Niger ko jangu waɗi ñande aljuma nde e ñiɓirde koninkoɓe leydi ndi basuji mabɓe ɗiɗi ken tolno e koninkoɓe sappo mbasi pittali mumen ɗum koye postoji ñiɓirɗi mabɓe ɗiɗi wi jagoɗo koni leydi sanga 5h50 6h moins 50 6h moins 10 ko nden tigui mbawi ande nokku mbiyeteɗo nokku mbiyata Bulu Juruga ene tawe nokku mbiyeteɗo Samira waɗɗani kerol Burkina Faso kono kadi e wiide jagoɗo ken tolno capanɗe nayyi e goho ɓen liiƴinoɓe ɓe koninkoɓe ɓenne kadi pittal men ɗo fama e ɓalli mumen to Nigéria yeddi ha mimi leydi joguiɗo konngol gonnoɗo hooreji leydi Nigéria woni Mohamed Bassirou Ahmed Buhari mo ganduɗa ɓe kolliti o gorko mo duuɓi capanɗe jeetego wona karɗo cellal o dumuna kala joguiɗo konngol makko holliti ɗum wodani taw kadi ganduɗa koye site x ɓe jaltini ɗum
holliti omo jogii celal makko timmungal to Kenya jonde goomu walla mbiyen jooɗorde goomu darniɓe haqqe innamade ko kañum heela hanke o ɗum ko caggal yoga e jaydiyankoɓe e pelle darniɗe haqqe innamade lulino toon ngam hollide police e kala sahani hutoro doole so tawi seppoji mbaɗi ha mayɗeli kewɗi keewa hen siftinde moon ñande 25 lewru mande ndu ken tolno e 16 fittandu ɗo fa e ɓalli taw ko police jeeyi on sababu taw ko kuure daaƴe mabɓe ken tolno e temedde nayyi mbawi gañat taw koye manditare 25 2024 e ɗi seppoji bonɗi mbandaten koye nden wullitande ɓe gonno e wadde ko ɗum jeeyi sababu noon hanki o wonande kay nde ñiɓide heela jofani peɗeli noon ko police leydi ndi to Libéria hoorejo leydi Joseph Boukaya ñaguima yafuya ñaganima yafuya ɓiɓɓe leydi ndi kala autorité ji leydi ndi kala ɗum ko caggal waddemo cérémonie mawɗo no fewi jarodiral e jafodiral taw koye gueruji banɗaɗe leydi ndi ha pittali kewɗi keddi hen hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi ha yetti hitande ujunere ɗiɗi e tati ganda ujunaje pittali kalki eɗi kareji bonɗi no fewi jeeyi sababu noon kanko hoorejo leydi Libéria wo noddi ñalawma duwaw e siftorde e jafodiral timmugal totogo seppoji bannoɗi nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeetati a lewru mandire hen nan ɗo wonande capantati e goho nangganoɗo hen darima hen 19 e yeeso suudu ñawore dañi noon sappo ɗiɗi accitaɓe wiya ko ɓen ko sukaɓe mineur 11 heddiɓe oɗo sahani tawe e nder kaso o ko hen taƴanaɗo fodde hitande ha fayenma hitande mankude lewru goni dumbaɓe avocat ji mabɓe kolliti leydi ndi ala saria moƴƴo o saaha leydi ndi koko wurori banggue toggabo hoorejo leydi ndi woni Brice Oligui Nguema darni landa mum keesa ɗum ko ñande aset jawtuɗo e no ka landa ka ganduɗa ka o inniri UDB mo ganduɗa ko union démocratie baptiseuse woni tan ko union comme dental ɓam dental potal ko innowo woni tan kadini kala ɗo jiiɗa mawo maha o innira so pont so bolol so bâtiment ko wawi wonde kala kanko landa makko ko dental e noon kadi dental potal taw kadi ko innowal e kala hunde kene innira leydi gueɗe pewneteɗi ɗon fannuji kala joolam jaɓeri Brice jooɗima toon to Brésil Rio de Janeiro ɗe leyɗele taweteɗe hen wonande kay Russie Inde Brésil Chine Afrique du Sud ko ɗe leyɗele tigui goni ngal dental duuɓi sappo ko ngal tafa hol taɓa ngal ɓe mbaɗi ɗum ko caggal jonde mabɓe hitande yawtude wonnode toon to Afrique du Sud leyɗele kewɗe noon dañino wiide ma naati hen ken toon 11 leydi Égypte Émirats Arabes Unis Éthiopie Indonésie Iran hay leyɗele goɗɗe kala ko ala ɗum ko noon jonde ne jokki hakkude mabɓe kono gandiji ɗiɗi tawtoraga ko wayno Vladimir Poutine mo leydi Russie kami Xi Jinping mo leydi Chine ko wona ɗum ko noon ngal catal ngal eri ko jeygue yo darta ko ɓuuri yawde yaccade toon to Gaza hakkude Israël ko wona ɗum ko kadi toon to Proche-Orient nde jaam artata ɓe garti e guerre Iran Israël ɓe garti kadi e gueɗe faggudu ha tenti e toɓɓe kewɗe no fewi Israël Gaza seppoji mbaɗama to Tel Aviv ɗin seppoji noon ko hollirde mette mabɓe ko faade ha hande ɗe kuure bonde ɓe Israël jorat toon to Hamas kono kadi Hamas ko nangguno e otage uji guila 7 octobre 2023 nde accitte ko ɓuuri yawde e yaccade Benyamin Netanyahu ko hoorejo jagaɗo leydi Israël ene tawe guila hanki o toon to États-Unis de Amérique jaɓɓugal makko noon jeeyi sababu kay hewɓe ceppi gam hollide metti mumen ɗi pittali ɗi wo sorti e ɗi ɓalli taw ko toon to Gaza ha to Palestine kala jonde hakkude makko e Donald Trump to galle danejo to tijja ko kikiɗe hande o maɓe kaldu noon ko fate jaam duumiɗo hakkude Israël e Gaza maɓe kaldu kadi toɓɓe jaaƴi no fewi ko wona ɗum ko noon jonde guila hanki jamma nana jooɗi toon to Doha laamu ko leydi Qatar hakkude délégation mo Hamasiya woni Hamas mo Gaza kame dental Israël sifande jaam yo darto ha laaɓa otage uji puɗɗima accitede taw koye dow oɗon sifa Texas ene tawe nder États-Unis de Amérique gommayo Guadeloupe yaltugo e daɗɗude muɗum ragani nokkuji kewɗi kay jeeyi sawa 70 neɗɗo mbasi pittali mumen hen nogas jiiɗiɗo ko sukaɓe rewɓe ko wala ɗum ko noon ko porté disparu go ko majji yiita ko ɓuuri hewde hande limore mayɓe ene ɓeydo no fewi taw koye dow oɗo henna sifa joolam jaɓeri keddoɗen ha joni koye musidɗo men Alhassane Oumar Mboti mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaɓoji meɗen joolam jaɓeri e ñalawma hande o
ɓurɗen ko leydi France toon dey ma won joni hirtande caggal kay nde ɓe jaano hono deuxiéme ɗo hoto tuuɗo ko fate kono wutoji o bande toon ɗi ene wayno ha caggal ɗum kanko gardiɗo hono leydi France Emmanuel Macron o wawi kadi sarde kay suudu jakka gendi mabɓe ɗum noon en darde ɗo yontere noon ɗum noon ene wayno haqqe ko fate e kadi nder guitte taw koɗo suudu jakka gendi mabɓe ɗu e oɗo saaha ɗum noon ene wayno de ko won e gueɗe so tawi noon ɗin wuuteji ene jogori hono laatade ɗum noon ma waw kadi ono débloqué ko wate kono situation ngaji mabɓe ko fate ono politique taw kadi ko jiɓiɗo no feewi e oɗo saaha ɗum noon so wono wonde taw kadi wonande kay suudu jakka guinde mabɓe ndu ene wawi kay ittede e oɗo saaha e caggal kay ndeɓe dañi hono jogui kon ɗen ay caɗele leyɗele kono deddude Amérique secrétaire américain taw ko trésor e Scott taw ko paysan tawde o kanko tengtini ñande dewo hoore biir jeegom lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi caggal kay nde nandiral wasi jaguede hakkude makko e leyɗele hono denduɗe hono Amérique taw ko fatti kadi e ñalawmaji hono garoji ko fatti kono haqqe ɗum noon ɗin to haqqe douane ene wawi kono taw kadi ko yeehi tawde ha capanɗe joyyi e nder temedere no bayiniri gila kay e lewru kadi daroɗe avril kadi dartina wona kadi e ɗaɓɓede kay kaldigal ɗum noon ma yahoy ha e goo lewru août fandu darade leydi Chine jakotogal mabɓe kono tawde ko koppereje wawi wono bayinde ñande alatare jeegom lewru korse ujunaji e nogas e joyyi wawde kay hono dartinde ɗin commande uji taw kadi ko public ko fate kono matériel médicaux gumoto toon to Union européenne ene wayno de ko taw kadi ko ɗum hono wawi kadi yaade ha dow fodde kay ɗin frais douane ma won capanɗe nayyi e joyyi taw ko million taw e kalis mabɓe woni capanɗe woni joyyi piccal capanɗe e joyyi million kalis euro ɗum no de ene wawi ma ɗo mbiyen ko ɗum way ko ɗum joftingu ni taw ko hoɗɗi ƴettanno kono ko imposa fawa e dow Bruxelles ɗum wonno koye nder lewru maydu ndu Sara Boulay Sarr ko ɗum dey tongguɗon e jolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sar Loggo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji ngam weltare Ayawo TV golle man jooɗi peewi jolam jaɓeri to Madina Gounass Amadou Samba Lo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulahi Sarr to karallagal Seydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe.